Assalamualaikum. Very young. Mashallah. Kani dimo kongol min so tawi en gonni tan a respecté haalama an sahe bismillah assalamu alaikum wa alaikum Maaleykum salaam. Assane Ari. Ben ar. Jom sarro won. Jom sarro. Kan gaccum kaw salno do malani après. Babsila, musidɗo mum biyanno ma ngonen. No ñalen ko dawno so dañani arde. Sadio. Naam. Argay. Bubel. Naam. Ngare gay o be hesbini. Ngare gay balle kam he. Mbar ko jam ko woni? Am dede kam woni. Min kam balle am giramde di yel normal. Ko woni? On keftini o. Famno jaman wondode. Hayyo man. O ko las? Hey, fam. O ko las. Man o yaltini? O criminel ndegere mi jara discutation jara boy na woni. Gili jimbe lone maade nganduma wona sérieux. Ala baba. Ko di bon. Jadi do bandi ko bandi. Jadi di criminal ko criminal. Jadi do baro ko criminal. An man jottuda kaso ni an. Man jottuda kaso. Baba. Ko kala rabo ko gonga ma. Woni musidɗo mo biyanno ma mo. Woni Alhasan. Da gasa wonde tawa anda mo feewi. So wona biye tan ko baade wona. Ala ko do hamin kaw. Ko non jeeda wuro wo o jeeya ko juude jaabe. Jaago juude. Ko juude jaabe. Ko jattuɗo asakal junnaji wayrano wayni. Junnaji wujjata fenata watta dil tasara yakare tajara goddol. Te ko dum fof ko dum waɗata. Ene gasa wonde junnaji wonta criminal. Ene gasa wonde non taw dumunnaji ɗi ɓenni. O defino waylade seede, o defino jogade jikku goɗɗo. Mais oɗo waktu gonaɗo ko mom vraiment o dancama. Gumɗo noon so wumti andi gite nafata. O heɓino wadde erraji kewɗi noon temps wi passé mais way o waylimo ɗo waktu. Baba wallu ballodiren. Ay ene ngata remtare ɓuri. Mawɗo Silla. Ay aduna waɗi komo juulata kono mo juumata ala. Cukagu nanginomo o waɗi ko rewa lawol. Joni Allah ittimo hen. Ay accumo wona ɗo tan. Hollanma ɓi bande. Min hol ɓiyam ɗo. Jibinde dal haɗi wiide. Accumo wona ɗo. Kewɗa o maaki mbimami anani. Babsila. Hay sonol somi waɗan ɗo ala caɗele mais gueɗel gote tan mbaɗa ñaguma ɗum woni kada yallo aɗa yaafo. Yeso innocent. Eɗen ndi dogi ɓandu annene. Neɗɗo ala mo juumata. Allah tagani mo juumata. Mo jiiɗa fof ene juuma. Ta ɗo juumi haw ari hande o wima yarlo mi yaafumi. Ha jullo yarnomo yaafumo. Kadi dokkamo deuxième chance. Anani? Sa luwimo ɗo pawema ko yitere. Sa yiyema koko fewani nduwa yaltindema wona. Mais joni kam hokkuma deuxième chance tan.
anani ko ɗum woni feere ni sabu an a hokkani neɗɗo peeje a jiiɗa ha non wulla tan a goro a famde mi fuɗɗo guila joni wona ba fof no moni enen moti anani temi namdo ɗum haydara mbaɗa wona anda ɗum ɗo ko vie privé neɗɗo ƴeew ala uddu sac makko tan suurmo anda ko woni nder sac makko ay ordinateur rokkani neɗɗo yo visite ordinateur o ordinateur waɗirtuno bone ala ordinateur ko mbinoma mi ñan hen ɗum komi tailleur ɗum ko modèle aji modelaji makko ko liggortomi ko liggorgal eyyi c'est bon kono noon mi hokkima ɗo 2 semaines gadda casier judiciaire ma casier judiciaire ɗo e semaine sa addani ka jaltaw gallo casier judiciaire an wonnoma ma ko he dal deliji ya on waɗ ɗum géré an ko kalta ko ala to fawi ha wonno yimɓe guiɗe an joni an mawɗo silla an min dal kongolam min ko morso foɓere galle he ha jafora ko woni kongolam ko morso foɓere galle he joni haalam ala ko firtade ala ko wawi fewnude yo ɓalol ngal jaabi an yo ɓalol ngal jaabi jaani somala jaaw boy yaltani hen de casier judiciaire yo ar koni kane way so mi andinde ko gappande ah Allah yoygam sen narta koni kane c'est pas ala fof ko mi waɗani marode billahi wa wadde ɗo ko ligam aviage to mom tawrani mo ñana hen ko ha taw wuli horde ket a kon wadde ko fa wonno mo dañuɗa ɗum ɗo wallahi koni kane ina sa defno udde taw waɗan haydara aha taw sabi ɗum ɗo min fof pawo min mbaɗi ɗum oy wodi no gonɗo wallahi galle mo wawi ikram ƴeew remmo ko wawi ikram ƴeew kacce mawɗo woni kam e galle Allah yoygam sen wasan dawde bongol wela en kono en wimtina ɗum ɗo tan ne foti hokkudema exemple ɗum ɗo tan ne foti hokkudema leçon a yi hande ko passé ko min no gardumi ñani hen eno gardumi hande ni jiiɗa finira ni ɗo bismi ala fof no waɗirani yomi ñallu salminama ko teddum te aussi pour min kam ko paam wala hay caɗele goto te aussi pawo kono mbiɗani tan neɗɗo fof e aviage uji mum te cikkumi oɗo aviage addi ɗum ko ene jari ko addi ɗum ko ene jari addu ɗum wona maire tagi umarde c'est pour cela nak ko mbiyatmami rek en tant que frère en tant que jeeɗaɓe kadi aussi diwan goto mbiyatmami tan ko ya ƴeew effacede ko heewi e ma ƴeewa fumbude ko heewi e ma ƴeewa kadi andude kadi carrément ko adduma ko déplacement ko détail e cuuɗi fof goppa ɗumen siko dugo cuuɗi fof goppa ɗumen wawi mbiya so gumɗo womti andi ko guire nafa vraiment ko kewi te alhamdulillah ni hami ɓittimmo jatanon ɓe non ko noon vraiment ko noon kadi aussi donc an guila no mbanami deeɓi ha ɗo joni a meeɗa sardidem te chaque jour jiiɗa ko yo mbano men kadi ala fof na waddana yomi yiiroye meccal calimi ndewmo belanteji fittandam kadi jaami ha gandumi joɗumi koye fenade jaami suudu gongoro mi yiyani hay goto sowona an ko gonmi prison ko hay goto ala mo jiimi balluɗum sowona an mi jaltumi kadi aussi battuɗa kam e hoorema donc aɗa wawno accude min boneya mais a waɗani ɗum ɗo gacciɗa kam kadi battuɗa kam kadi e hoorema donc an mi wawi yobbude kadi pawo ni wallahi lazim guila galle makko somi jaɓi rewde condition ngaji makko ni ɗum fof tawata minen omo heewi haala mais kadi koko timmino vraiment kadi inchallah ko mbiɗa ko man waɗɗo tour ha pawo anda kam vraiment komin neɗɗo joni non ka neɗɗo tan ka neɗɗo tan meeɗa wonde ma waɗ ɗum ɗo ma waɗɗo to anda vraiment mi wonti neɗɗo kadi ko woni yesso daɗanide an kam gaccitumami tan koye Allah frère non Allah ko moƴo frère neɗɗo kadi aussi ko neɗɗo tan woni jekki makko ko neɗɗo tan kadi aussi ittere makko ko heewi ko neɗɗo tan kadi aussi wattere makko ko heewi l' essentiel ko an baɗeteɗo o tan an guittireɗo ko an andata carrément ko moƴƴe ma ko bone ma donc heddi ko noon goppen ɗum e juuɗe Allah da yo Allah goto suturna amin daro yow ƴewan wadde warga dami soodi yaɗum waɗi men ok